أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أعوذ بكلمات الله التامات كلها من شر ما خلق لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم caggal yettude Allah e julde nabi alayhi salamullah onon musidɓe tedduɓe wonɓe jokli windere nde nanoɓe ngal ɗo ɗemgal ko musidɗo mon Hamme Amadou Ly ari salminde on e juurade on e jarnude on e yettude on e ronkude on kadi humpito dille kewɗe ɗe ganduɗa ɗe mbaɗi taw ɗen ɗon dille ndewi ɗum ko wiyete ko réseaux sociaux caggal yettude e salminde ko arde haalde won hunde ko adi fof kaɗo haala ko yimɓeɓe kalata min Hamme Amadou Ly mi suwa tawa haalde hen haala gartugol Demba mi suwa tawa min haalde hen ha ɗo ɗo kalaten mi suwa tawa haalde hen somi felliti kadi haalde hen so wojji mi wiyata wojji so ɓalwi mi wiyata ɓalwi so ranwi mi wiyata ranwi ko noon Allah tagirimi e kala ko ɗum wawi jarde noon kono ha ɗo en cuwa tawa haalde haala ka en kaldi hen de e jaydiyankoɓe holko jaydiyankagal yamiri so tawi phénoméne social waɗi holno jaydiyankagal yamiri ko kalɗen ko e nder jaydiyankaga ɓe kadi ko ni yamiri ɗum ni kadi ha ɗo en jiyani jaydiyanke pirtuɗo ɗum walla ittuɗo ɗum walla biɗa ala au contraire en kalani ni e haala Demba saabu haala Demba haaletede tigui rigui e on saaha enen hakkillaji men ɓurno wonde koye haala Elage Demba Ka woni EDK cottuɗo 2 filiales française ɓiɗɗo pullo hen goto wiyete ko Carrefour goɗɗo wiyete ko Supeco watti ɗum e inde EDK ina gollina ɓiɓɓe fulɓe ina yoɓa ɗumen hayɓe ganduɗa ɓe mbawa won golle ketta e pittugol walla e lawƴugol e ko way noon kan haala gonɗoɗen e haalde ko on saaha ko ɗum gonɗen kadi e wadde bindande mum joni noon haala ka yaaji woodi yiɗɓe ɓiliɓe ɗo ɓilade ɗo faaɗi so nadde e ko noddani ɗumen e haalde haala ko nawrani ɗumen sikkude ni mataw somi fellitno haalde haala kani mataw ɓe cikkata mataw wonkoɓe ɓurimi e o kalateɗo taw noon ko minen foof ndendi pote makko somi ɓuranimo kay e makko joni noon elle caggal haala ka saabu mi hewani heɗade vidéo ji walla yebde ɗumen elle won wiiɓe ina pawi hakke 100 millions so tawi mi yiyama so tawi kay ina cottira ɗum fittaɗo ina pawi ɗum e tabal eɗen jettira ɗum Allah noon eɗen gandi noon muusi en ko ɗum dillini ko bandiraɓe men ɓadiɓe en enɗam men ko ɗum dillini ko jaydiyankoɓe ko ɗum dillini ko gendiyankoɓe ɓe ganduɗa ɓe en mbawa limtude ɓe ɗo ɓe keɓɗen leppi men kono ko ɗum dillini ko sernaɓe men mawɓe ɗum kam muusi en sanne saabu en padana ɓeɗo eɗen dillina ɓerɗe mabɓe kono kadi ko aduna yarata hono noon joni noon sonno ko min wonnode on ɗon biide ina fawa 100 millions sonno ko min wonnode mbeɗa sikki wonto ɗum foti faade saabu mi meeɗa miijade won ɓi pullu mofti 100 millions e nder galle mum galle pular ɗo e Dakar lamorgo leydi Sénégal ina laati guenale pular duuɓi capanɗe ina ronkana dañanede hay jowre kaaƴe te eɓɓo ngo nan ɗon mahtade ɗum wadde hen radio wadde hen télévision gon ko guile Mamadou Alassane Bana ardi wodno mi meeɗa ɗum miijade mi meeɗa andude won ɓi pullo jarletiɗo yaltinde hakke 100 millions tawa noon won joguinoɓe konngol fulɓe hanki hande kunde ɗum men ina nanga wawnoɓe waɗede évacué to leydi France kefto fofof mumen dono sampati en tawde kay ɓooyani ko Ibrahima Moukhtar Dare Sarr ummiti leydi France arti ɗo e nder leydi Sénégal en meeɗa miijade won ɓi pullo yerliteni wargo ɓi pullo hono mum so ustaki kam ɓeydatako tawa won fulɓe wonɓe e nder groupe men ina donki ndiyam ko jarni ko ma mbaɗa gori mbaɗa lasi e nder won mbalkaji taw kadi ina donki ni nokkuji kewɗi ɗi ganduɗa ɗi ɗo koɗi walla ɗo ndeeƴi saabu ɗo ɗo kalaten e nder falde Linguére nde e nder ɗo woɗɗani Dooji eɗen gandi
so temedere million nde nawnomo toon ina wawi sottire leydi fulɓe wonde heɓede tan e o saaha taw ko debbajo goto ari waɗi hen haalis mum soodi ɗum fof fulɓe nana dari leydi ndi ne jogori heɓtede e juuɗe men jetten ɗon Amadou Dikal e darde nde dari hono no dardino e dolli ɓe meeɗa miijade won ɓi pullo jogii temedere million yiɗi sotirde ɗum fittandu taw ɗo tan e Ndukuru Pol e Jamñaajo leegal fulɓe nan ɗon no woruno yarata koye ndiyam ngaro jam e sarateje bamɗi sanno ko min dañno ɗum de taw mboɗo jogii nde ɗo yarlitare mboɗo jogii ɗo mbaɗmi ɗum ɗon so waɗande ɓe forage ɓe jara heen mi waɗa no Ablaye Wolle waɗi ni e nder nokkuji kewɗi e nder Mauritanie e nder Sénégal so ittude ɗom ko bandumen ɗum de ina jari ɗum kam tawi ko Allah ina jaridimi ɗum walla ni mi naw ɗum ha Matam to ganduɗa to won courant kuppa e oɗo saaha e guese ɓen ɗon ɓe ganduɗa ɓe ko yaaɓe ha ina wayno guese men ne jogori soñede taw joɓani facture courant men kuppa mbi sikki so temedere million nawama toon ina wawi taw ina wawi sukkude nden ɗon yolde so ɗum ala so min heɓno hande temedere million mboɗo jogui yarlitade mbaɗatmi ɗum koyeno tabital pulago wuurti no yariri yeeso no wasata wurdude e jelari so yiɗi wadde won ñalade walla ni tongo e wawde darnude cate mum walla ni mi totta ɗum meef ina handi hen e darde nde dari hande e ɓamtude ɗemgal pular kono en jaɓiri ɗum saabu Allah en jaɓi ko bawɗe temedere million o wi ko meeɗa andude ni so tawi eɗen jari fodde temedere million ngam cikkanmi ko prix o ɗisi towde seeɗa kono tawde eɗen jari ɗum en jaɓi joni kono noon so tawi en jeehi min e hooram ni beele somi tottama temedere million o mbesa jarani ƴettude hen hayso temeɗɗe ɗiɗi soodo poɗɗe warto ko heddi ko so tawi wonko ɗum wawi hedde e boñ tabital pulago walla wonko wawi wallidde e pelle daraniɗe ɗemgal ngal beele ɗemgal ngal no yaara yeeso radio ji gonɗi e caɗele oɗo saaha hen saahaji télé fulɓe ko dañete caɗele e téléji goɗɗi mbaɗi hono noon jewte pular gonɗi e 2S donkuɗi hay dañde duusoɓe ɗumen taw jomum waɗi ɗum ɗon tan ko yidde e beelamma kono ey d'accord en jaɓi so tawi ɗum laatima ha en jeehi Allah ina ɓuri seedade en donkata darade e yeeso Cheikh Tidiane Anne mbiyen Tidiane Anne ayno garatmi ɗo mi woppi caggalam 159 yewtere ngaalu ayi ɗeɗo jewte yontaɓe dogannoɓe pular hande mbatti foɗanade pular ina ngara wono e 2STV wono e télé fulɓe wono to miijoji woni ITV wono to radio ji goɗɗi mami wi noon Tidiane Anne mi wiyamba kadi duuɓi 15 hikka ko pular actu ina woodi 30 hojomo mo ganduɗa ina waɗe tuggi altine ha talata en goppi ɗum toon te kadi en goppiri ɗum yimɓe ɓe ganduɗa ɓe sukaɓe jandiyankoɓe feeñɓe rewɓe e worɓe hande yerleteniɓe jokkude ɗe ɗon golle mi wiya alhamdulillahi rabbil alamin on Tidiane Anne mboɓe innirno ni gawlel gamaji malama ni tawde juutade balɗe kañum ene gasa taw won pere ɗe ganduɗa ɗe keɓtaki ɗum ɓuuri tengtude kadi e oɗo saaha wellitare konngol so ɗum laatima noon kadi mami yah ma welam joɗade e ferlade so tawi pittali maɓe ina jindira tawde deftere Yero Diallo sakkitinde ko pittali mayata nden mami ferlo e yeeso Yero Diallo e yeeso Saydou Kane mi wiyaɓe nde ummotomi to aduna to mbeɗa yaara e 74 conférence mbaɗaɗe ɗemgal pular e nder guri 36 hakkude Sénégal e Mauritanie taw ko ɓuri ko hen hewde jewte ɗe mbaɗa koye nder Dakar taw kadi koye nder université so felliti ha hankadi Allah waɗi ɗum ɗon e on saaha mami simtan Mamadou Samba Diop murtuɗo ma welam joɗade yeeso makko mi wiyamo caggal dingiral ko goppunoɗa ɗo mi wiyamo noon Allah walli en ɓeydi hen defte tati goɗɗe en ɓeydi hen somi yiya koyɗol muumo kono kadi en ɓeydi hen deftere wonde nde ganduɗa nde wiyete ko ɗale mawɓe ndena e dingiral dentinɗen ɗum kadi mbaɗɗen ɗum deftere wiyetende pinal men mami wimo noon mi woppi toon deftere wotere ina wiye somi yiya ko janggo deftere jimi kono mbiɗa sikki caggalam ma ceerno Abou Sy e lewlewal communication ma jaltinden ɗon deftere on jarama
no feewi onon wiiɓe ko ma plainte waɗe jaafuɗon kam noon kono oɗon gandi kala e mon kuccinnoɗo e am mi wi ɗum mi wonata sababu cokgol ɓi pullo e kala ko wawno waddemi noon sako noon ko tolno lotto en tan wonata sababu geƴƴelle mbaɗe ɓi pullo wona nder mi heeda ga e bowal mbeɗa foofo walla ni taw mi nattiɗo wonde taw on ɗon ina wona toon en gonata on ɗon sababu ko ɗum saabi jettaten galleji sernaɓe men mawɓe nodduɓe en enen jafnoɓe e nder fayre nde taw Allah ina walli en kadi e oɗo saaha dey mo gonɗen e oɗo saaha mo kalaten Allah ina walli en eɗen gandi ko kalɗen ko nde kalɗen nde to kalten ɗum ɗo ɓe kaldaten ɓe ina gandi ko haalate ko holko woni jarna fedde jaydiyankoɓe fulɓe haaloɓe hutortoɓe ɗemgal pular wiɓe wonde ina ƴettita dossier o e koore men mbimi ɗumen jarani mi jara lewlewal communication wiɓe wonde ina ƴettita dossier e koore men mi haalani kam yimɓe woɗɓe wellitiɓe tan kono mi jarno El Hadji Ibrahima Ndiaye laawiɗo ni ha jarani ɗum wiide kala jewte pular gonɗe e nder télévision o koko ittata saabu no andi hol tampere nde dañata hen holko jewte ɗe mbasni ɗum kono noon jarani ɗum ɗemgal mum mi jarata kam ɓesgu ɓattigu jarata enɗam mi jarata musidɓe ganduɗa ɓe ɓattiɓe jaafoɗon so tawi wonko jummi e haala ka so tawi wonko toosi hen jaafoɗon allahumma salli ala sayidina muhammadu rasulullah sallllahu alayhi wa sallam